Docteur Hamad Falil Sy mi salminima. Mi salmitimama. ñande jeeɗiɗi lewru ndu gonɗen ndu joyi ɓuru a udditi lowre wiyetede stock arena ɗo yenne e Nouakchott kadi jangguinoɓe towɓe jaaɓi katirde keeɓi tawtorede nden lewru nde cosɗa ina tawe hen ɗemɗe tati ɗemgal fulfulde français et anglais a holliti wonde kadi stock arena ko lowre gam janggude gaaɓe hono probabilité e statique hono limeri e hiisa. Docteur Sy namdalam gadnal eɗen keewi nande hono hiisiwi ko kalki windere en keewi langage universel holko waɗi goƴoma kirika woni sosde stock arena gam jangguinde gaaɓe hono probabilité e hiisowal e nder ɗemgal pular. eyyi jarama hen no fewi ene saɗi sengo gandal mo ala hiisiwal kono waɗi sengoji hiisiwal ene metti famde no fewi catti sa ƴeewi stock arena won toon ko jarriboje notiweje firti ko an hoorema aɗa wawi dobade ɗon wooda ko yaltinanma ene nooto golle ɗe namdatoɗa ɗum ɗe wadde waɗira koyo jomum so naati toon yo waw kam e hoore muɗum jarribade hiisiwal ngal e hoore mum beele gueɗe kittuɗe ɗe emo ɓeydo wawde wowtande ɗum hoore makko no cukalel pijirowel kakurteje ni wowtirta ndefu en walla gueɗe mbaɗi noon ko hono noon nen neɗɗo wowtirta hiisiwal ngal e catteki mum to no fotiri foof beele ene wawa deeje hakkille muɗum. Docteur Sy pular ko ɗemgal galɗugal kono won sikkoɓe e ngal ngakkira kelmedi hono vocabulaire wonande gandiɓe gandiraɗe cattuɗe holno gollirɗa to banggue firoto ko wayno stochastique taw a waylani gandiwal tengtugal ngal. pular ngakkaka kelmedi pular ne jogui fofof ne jogui yuɓɓu mum ne jogui kelmedi muɗum ne jogui lelgo mum ne jogui celluka mum ko ɗemgal galɗugal ne jeeya ɗemde ɓurde alɗude jogui kaɓirɗe ɗeɗon sa ƴetti ko wayno pelle inɗe en a ƴetti ko wayno ceekirɗe en gollinoje en kaɓirɗe ɗe ganduɗa ko ɗemɗi yankeje aɗa wawi lelnirde hen gandal ngal no e mbadi yumtude wadde gandal ngal no lelori ni eno pulal lelori ni ene yaadi no fewi. Ndeɗo lowre hesere nde cosɗa ina tuugui e ittude heɗɗawo ɗimɗiyankewo ko wiyete barriére linguistique holno hutorade ɗemgal neniwal waylirta mbadi jangde e famamuye jangoɓe e laabi jarri ɓurɗi. Rendo foti jangude koye ɗemgal muɗum to hewɓe mbawata heɓidade ɗum koyo haala e ɗemgal rendo ngal nde tawno wona yimɓeɓe foof mbawata sobade e ɗemɗe koɗe sobtoɓe ɗemɗe koɗe ha keeƴa henɓe ɓen ko yimɓe ceɗɗa e nder rendo so janggue ɗemgal mum ma hewɓe ɓuuri wawde nadde e ɗemgal ngal e gandal ngal kono kadi ma hewɓe ɓuuri wawde lugguiɗinade e gandal ngal e rewrude ɗemgal ngal e gueɗe pinal ngal. A wirlima e rango gam gollodade e haaloɓe ɗemɗe goɗɗe holko woni guinol golle ma gam nannude ɗemɗe baale no soninke wolof bambara walla ɗemɗe goɗɗe afrikiyankoje e nder ndeɗo lowre wiyetede stock arena. Lowre nde ko lowre hewɗemɗiyankere ɗemɗe kewɗe en mbawi hoddude hen mi ewnima noon ɗemɗe tengti noon koddaɗe ɗo e nder Mauritanie ɗe goto foof yo ar sene jogui kay humpito e hiisiwal min liggodo beele ɗemgal muɗum ne wawa hejje hen. Eɗen gandi e nder dongre Afrique tengti kadi e nder leydi Mauritanie jewte joytide e lawɗingol ɗemɗe gendiji ina tinna no fewi e miijo ma beele stock arena oɗo ko yeru labtuɗo wonde ɗemɗe meɗen ina keebi gam jangde tonde dow rowre e wittoji kesam heesamago. Stock arena yalti ko ndeɗo hitande woni 2026 waɗi duuɓi 10 jaltimi defteram adande wiyetede bindanɗe hiisankoje hitande 2016 nden deftere fuɗɗinoma ni nannude gueɗe hiisiwe e ɓalliwe towɗe ɗe ganduɗa ko gasnirde jangde ni e nder ɗemgal pulare defte goɗɗe deftino hen e honno ɗum ɗo foof ni ne jaago hebli e stock arena wawde ɗum feñde e ndeɗo hitande jimmi wiide ɗo ko dalillaji ɗi jalti eɗi goodi kadi won woɗɓe kadi liggiɓe e fannuji goɗɗi fannuji hande kewɗi jaltinama e pular mi wawa limtidde ɗumen foof kono ko wayno ɓalliwal en guurɗiwal en fittiwal en e gueɗe kewɗe wadde dalilaji ɗi eɗi goodi kadi eɗi memtini heddi noon ko pellite laamu yankeje ɗe. Holno jiiruɗa yaltinde oɗo fannu beele stock arena oɗo ina anniyi laatade tugunorogal leyɗe Sahel e Afrique hirnage foof ɗo million ngaji neɗɗo kalata ɗemgal pular ma fulfulde. Eyyi a jarama no fewi e ngal ɗo namdal hande kala jiɗɗo wawde gaaɓe tigui rigui ha jogo hen wone waayo sellungo ene wawi arde hen hutorade stock arena ma wood Europe naɓe arɓe hen Chine waji ma gar hen eko way noon
taw noon nanay ɗeɗo ɗemɗe tengtinoone Englare nde ko fewte e meɗen noon ne waɗi jinguere seeɗa nde tawno en mbaɗi hen ɗemɗe meɗen kadi wonno mbaɗirɗen hen jiɗɗen ko famminde hay sa yeehi waɗi hen kelle e nder stock arena he ma yi wonko ɓuuri famminede Pulaar tawa famminiraka noon e Faray seeɗa. Docteur a jarama. A jarama.